Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: المسألة الثانية: الماء الذي تحصل به الطهارة. الطهارة تحتاج إلى شيء يتطهر به، يزال به النجس ويرفع به الحدث، وهو الماء. والماء الذي تحصل به الطهارة هو الماء الطهور، وهو الطاهر في ذاته المطهر لغيره، وهو الباقي على أصل خلقته، أي على صفته التي خلق عليها، سواء كان نازلا من السماء كالمطر وذوب الثلوج والبرد، أو جاريا في الأرض كماء الأنهار والعيون والآبار والبحار، بقوله تعالى: وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به، ولقوله تعالى: وأنزلنا من السماء ماء طهورا، ولقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد، ولقوله صلى الله عليه وآله وسلم عن ماء البحر: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. Ɓe maaki, kamɓe muallif on, rahimahullah, walla ɓe maaki kamɓe muallifuna en, rahimahumullah. Onon hiɗen anndi, wano jantornoɗen non ka darsu arano kañum deftere nden, ko majmu'atun min al ulama'i woni ko hawti ɓe wallifinde, tahta ishrafi معالي الشيخ الوزير صالح ابن عبد العزيز ابن عبد الله ابن عبد العزيز آل الشيخ، حفظه الله جل وعلا. Wonon sen inni rahimahumullah, ko ɗum ɗon ɓuri edi si e wi'i hafidahumullah. Ano la'alla no waawa wonde hara woɓɓe goo e maɓɓe, kamɓe karmokooɓe tawanoɓɓen e wallifagol ngol, hara woɓɓe e maɓɓe feƴƴiniino. Ɗum ɗon hafidahullah, ɗum ko wowletee ko fii haqqi alhayyi, neɗɗo mo tata ko wuuruɗo. Amma si tawi hawri en inni rahimahumullah, ɗum ɗo yuqalu fi haqqi alhayyi wa fi haqqi almayyit. Kama qala dhalika الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله في شرحه للقواعد المثلى لابن عثيمين عليه رحمة الله. Si tawi innama rahimahullah, ɗum ɗon no waawi wonde fii neɗɗo mo tata ko wuuruɗo, kadhalika neɗɗo mayɗo kadi no wi'ane rahimahullah. Hafidahullah, ɗum ɗon innama yuqalu lil hayyi, ko wonande neɗɗo wuuruɗo. Amma rahimahullah, yuqalu lil hayyi wal mayyit. Ɗum ɗon no wi'ane neɗɗo wuuruɗo, kadhalika no wi'ane neɗɗo mo tata ko mayɗo. Idan, wi'en wonde, qala al muallifuna rahimahumullah. Ɓe maaki al mas'alatu thaniya, mas'ala ɗimmo on. E ɗiɗo mas'alaji, ɗi tawata ko mas'alaji yowondirɗi ɗin e oɗo albabul awwal, woni fi ahkami taharati wal miyah. Ɓe maaki ɗum, "Al-ma'u alladhi tahsulu bihi taharatu." Ko ɗan ndiyam ɗan tawata no gasira ɗan laaɓal ngal. Ma'ana muɗum ndiyam ɗan tawata shari'a on no jaɓi neɗɗo on yo laɓɓintinorɗan kanko neɗɗo on, raf'an li hadathihi wa idalatan lil khabasi alayhi, imma ala badanihi wa imma ala thawbihi walla ala buq'ati allati yusalli fiha walla alayha. Ɗan ndiyam ɗan tawata shari'a on no jaɓi kanko neɗɗanke on yo laɓɓintinorɗan imma ka ittugol, ka ɓantugol tayre makko nden, foti non ko tayre to sookere nden woni salligorgol ɗan, walla ka ɓantugol tayre mawnde nden wona lootagol longal janaaba, walla longal fiilordu, walla longal ɓesungo. Kadhalika ndiyam ɗan tawata shari'a on no jaɓi kanko neɗɗo on yo o ittirɗan soɓe ɗen, imma ka ɓandu makko, walla ka conci makko, ma ɗum ka nokkure nde tawata kanko neɗɗo on himo juula e mayre. Ɗo, kamɓe mu'allifuna en, ɓe naati ɓanginangol en hande kadi ko yowondirta kon e fi aqsamul ma'i, mana pecce ndiyam ɗan. Diye ɗen e hoore muɗum, ko ɗe fecci kon, ko ɗen pecce ɓe woni en e jantanade. Ɗo ko feccere nde tawata ko feccere aranere nden ni, woni alma'u alladhi tahsulu bihi tahara. Ndiyam ɗan tawata ɗan, ɗan ɗon shar'an laaɓal ngal no gasira ɗan, neɗɗo on no waawi ɗan gollitirde, o laɓɓintinora ɗan. Ɓe maaki, "At-taharatu tahtaju ila shay'in yutatahharu bih." Laaɓal ngal, hingal hatonjini e huunde nde tawata ko laɓɓintinorteende nden. Si tawi hawri innama laaɓal, ko be kanko neɗɗanke on yatanawalu shay'an yatatahharu bihi. Kanko neɗɗo on ko be o hendo goɗɗum, o laɓɓintinora ɗum ɗon si tawi kanko neɗɗo on o laaɓay. Wanno wana miijagol makko tun, bi mujarradi niyya, wi'ugol wonde mi anniyike laaɓugol, o wonirta kanko neɗɗo on o laaɓi. Wana bi mujarradil qawl, wowlugol makko kanko neɗɗanke on tun o wi'a, "Mi laaɓi, ma mi laɓɓintinike," o laaɓirta la. Bal la budda an yatanawala shay'an yatatahharu bihi. Ko be kanko neɗɗo on o hendo huunde nde o laɓɓintinorta nden, si tawi hawri laaɓal ngal tabitay. Ayi, ɗum ko huunde nde tawata, yuzalu bihi najasu wa yurfa'u bihi alhadathu. Ɗum ko huunde nde tawata ko ittirtende nden soɓe ɗen. Huunde nde tawata ko ittirtende soɓe ɗen ka ɓandu makko kanko neɗɗo on, walla ka conci makko, ma ka nokkure ka o juulata ɗon. Wa yurfa'u bihi alhadathu, kañum huunde nden kadi ko ɓantirtende tayre nden. Ayi, salle gortende nden, walla lootortende longal ngal. Wa huwa, ko woni non nden ɗon huunde, ash-shay'u alladhi yutatahharu bihi aslan al-ma'u. Ko ndiyan ɗan. E andi ɗan ɗo ndiyan, e hoore muɗum, ko ɗan ɗo neɗɗo on o ittirta soɓe ɗen kanko neɗɗo on. Amma non ɓantugol tayre nden, si tawi hawri kanko neɗɗanke on o hattike ndiyan ɗan, walla kanko neɗɗo on o wawali gollitirde ndiyan ɗan, ɗon shar'an himo waɗana lonto badal, wa huwa as-sa'id. Ɗum woni ko tamorte kon. Anda si fameke. Ndiyan ɗan aslan no anda kanɗan ndiyan ɗan ko kanɗan woni ko ɓantirte tayre nden. Neɗɗo on ko ndiyan ɗan o salle gorta ka asli, si tawi hawri ɗan wooda, himo wawi ɗan gollitirde. Kadhalika kanko neɗɗanke on ko ɗan ɗo ndiyan woni Kanko neɗɗo on, ko o lootorta longal si tawi hiɗan wooda mo waawi ɗan gollitirde aslan. Amma noon si tawi ngan to heɓi ke imma li faqdil ma'i, hara ko goo hattegol ndiyan ɗan, kanko neɗɗo on o heɓaali ndiyan, tele no waɗɗimo salligagol walla no waɗɗimo lootagol longal. Ma, kanko neɗɗanke on ajaza anhu, mana mun o ronki ɗan gollitirde, o wawata mo mari nawnaare. Si tawi o memi ndiyan ɗan tiiɗinay nawnaare nde, walla si o memi ndiyan ɗan no tanƴina wonde ɗum ɗon tongay ndikkugol nawnaare nden, ɗon Allahu tabaraka wa ta'ala waɗani mo badal. Ko wannon o wi, "Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikum al usra." O wi, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." O wattitani mo kanko neɗɗo on, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Hande kadi, kanko neɗɗo on o taamoto. O taamo hande kadi, haa tuma nde o heɓoy ndiyan wo si tawi ɗan hatta. Walla tuma nde o waawi ɗan gollitiroyde wo si tawi hawri o ronku gollitirgol ɗan. Amma non ko yowondiri kon e izalatu an najasa, ittugol soɓe ɗen, ɗon kadi, ɗon e hoore muɗum, si tawi soɓe ɗen kaka buqa woni ka nokku ka o juulata ɗon, walla soɓe ɗen ko woni kanko neɗɗo on kaka ɓandu makko hara na ka nokkeeli ɗiɗi yaaruɗi hurgo ɗin. Ma ɗum hara soɓe ɗen ko ka concol makko ɗo woni, ɗon on sharia on ko waɗi kon ko ndiyan ɗan woni ko o laɓɓinirta ɗum ɗon. Lasino faamaade mo. Izalatu najasa on si tawi soɓe ɗen kaka conci makko woni, walla soɓe ɗen kaka nokkure ka o woni e juulude ɗon woni, walla soɓe ɗen kaka ɓandu makko woni, kono hara na ka nokkeeli ɗiɗi ɗi tawata ko yaarɗi hurgo ɗin, ɗon sharia on ko waɗɗinimo ko gollirgol ndiyan ɗan fi ittugol soɓe ɗen e ɗin ɗon nokkeeli. Amma noon si tawi soɓe ɗen ko woni kaka nokkeeli ɗiɗi yaltirɗi, ɓe mana yaarɗi hurgo, mana muɗum o yehi hurgo to so ko o bawli, kanko neɗɗo on sharia on no newnanimo laɓɓintinorgol goɗɗum ngo hara na ndiyam. Ko wiyete kon al istijmar. Imma o gollitira kaaƴe, walla o gollitira kaaki, ma ɗum o gollitira kaydiji, ma o gollitira sifa Kleenex e ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji. Piiji ɗi tata ɗin no dago waɗirgol ɗi istijmar. Wa kadhalika si tawi ko hurgo njano o yehi kadi, hay si ndiyam no woodi, kanko neɗɗo on si mo faala o waɗay istijmar, o gollitiray ko dagi gollitirgol kon ko wona ndiyam ɗam. Nda si tawi faamike moƴƴo. Parce que al mas'alatu daqiqa. Mi fuɗɗito. Ɗo ko piiji ɗiɗi. Ko ka raf'ul hadath e ka izala an najasa. Sen ɗetti ka raf'ul hadathi. Ka raf'ul hadath, ɓantugol tayre nden. Yandi ɓantugol tayre nden ko imma salligagol ngol, walla lootagol longal ngal. Ko wannon al hadath imma an yakuna hadathan asghara, walla wona hadathan akbara. Si tawi ko hadas asghar ko ko waɗɗinta kon salligi. Si ko hadas akbar ko ko waɗɗinta kon longal. Jon non ɗum ɗo, ɗiɗo raf'ul hadasi on, asli on ka sharia diina ko waɗɗimo ko gollitirgol ndiyam ɗam. Asli on ka sharia diina ko waɗɗimo ko gollitirgol ndiyam ɗam. Si tawi hawri kanko neɗɗanke on himo waawi gollitirgol ɗam hiɗa wooda, ko waajibi e hoore makko yo gollitir ɗam. Si o golliri goɗɗum ngo ko wona ɗam, kanko neɗɗo on hadas makko on o ɓantotako. Amma noon si tawi hawri, kanko neɗɗo on nganto heɓiki uzur, imma li faqdil ma'i wa imma li ajazi isti'malihi. Sey ko gotel e ɗiɗo piiji. Ko imma hattegol ndiyam ɗam tawa ɗam heɓaaki, walla, ndiyam ɗam heɓike kono wata ɗam gollitirde. Ko imma ɓuuɓol no waɗi moƴƴa, ndiyam ɗam le wana wulɗam, mo wondi e nawnaare o wata gollitirde ndiyam ɗam. Saba kulol nawnaare. Ta nawnaare nden tiiɗu walla wata nawnaare nden yeltito e makko. Ma, kanko neɗɗanke on, mo wondi e nawnaare nden tigi, gollitirgol ndiyam ɗam ko o huli ko fiiwata dikkugol nawnaare nden tongo. Imma o heɓaali ndiyam ɗam. Ma ɗam heɓike kono nganto heɓike gollitirgol ɗon sharia on no waɗani mo badal. Ko wiyeten ɗon asli on ko ndiyam ɗam o gollitirta. Kono si iwi ka asli uzur heɓike, kanko neɗɗo on o gollitiray ko wiyete kon as-sa'id, ko tamorte kon. Yani ko wiyete kon as-sa'id ko kullu ma zahara ala wajhi al-ardi wa huwa minha. Ko kala ko woni e hoore leydi ndin tawa ko jiya ɗum e leydi ndin, hada yusamma sa'idan. Faamike? Ka hedde raf'ul hadath. Aywa. Ka hedde izalatun najasa, ka sengo ittugol ko wiyete soɓe kon. Soɓe ɗen ko wawata wonde ko nokkeli ndan e fingo sengo ngo wonde jantade ɗo. Ko imma soɓe ɗen wona ka conci makko kanko juulowo on, ma wona ka buqa, ka nokkure ka o juulata ɗon, ma ɗum wona ka ɓandu makko, ka badan makko kanko neɗɗo on. Na ɗiɗo nokkel tati. Jon noon si tawi hawri soɓe ɗen, ɗe woni e ɗiɗo nokkeli tati, kanko neɗɗo on, si o gollitiri ndiyan ɗan, ndiyan ɗan no wawi ittude soɓe ɗen e ɗiɗo fuu. Amma noon, kanko neɗɗo on, si tawi hawri o gollitirali ndiyan ɗan, o gollitiri goɗɗum ngo ko lontina ndiyan kon, no wawa ittude najasa on soɓe ɗen, kono ko e nokkeli ɗiɗi pet. Honɗi woni ɗin nokkeli ɗiɗi? Ko ka yarugol makko, ka o yarata ɗon hurgo njano, e ka o yarata ɗon hurgo tosoko. Si o yehi hurgo njano, walla o yehi hurgo tosoko, hay si ndiyan no woda fi asahhi qawlayil ulama, si mo faala kanko neɗɗo, mo wawi gollitirde e laaɓal wiyetengal ngal al istijmar, laɓɓintinorgol ko wona ndiyam. Foti noon ko kaaƴe o golliri, hara shartiji ɗi ɗum timmi, mana tawa alal aqalli ko kaaƴe tati. Ma ɗum, kanko neɗɗo on o gollitira Kleenex ma kaydi ma ko nandi e sifa ɗin ɗon peeji e peeji dagiɗi ɗi waɗugo. Amma ko wona ɗin ɗon nokkeli ɗiɗi, ko luttiti kon kala ka najasa memi ko be ittiri ndiyam. Famike? Eywa. Ɓe maaki, "Wal ma'u alladhi tahsulu bihi at-taharatu huwa al-ma'u at-tahur." Ɗan non ndiyan, ɗan tawata ko ɗan no gasira ɗum laaɓal ngal, ɗan tawata shari'a on no jaɓi yo ɗan laɓɓintinore, ko ɗan wi'ete al-ma'u at-tahur. Ndiyan, ɗan tawata ɗan ko ndiyan laaɓuɗan. Wa huwa, ko woni ɗan ɗon, at-tahiru fi dhatihi al-mutahhiru li ghayrihi. Si a landama, ma huwa al-ma'u at-tahur? Fal jawabu an taqula al-ma'u at-tahur huwa al-ma'u at-tahiru fi dhatihi al-mutahhiru li ghayrihi. Ko ɗan ɗo inete al-ma'u at-tahur. Ndiyan ɗan tawata ko laaɓuɗan kan ɗan tigi fi dhatihi, kan ɗan tigi e hoore majjam, fus waylaki e majjam. Wattude e muɗum noon, ko ndiyan ɗan tawata kadi ko ɗan mutahhirun li ghayrihi, ɗan laɓɓinay ko wona ɗan. Mana muɗum, ko ndiyan ɗan tawata hiɗan gollire kan ɗan ndiyan ɗan adatan, hiɗan gollire kan ɗan ndiyan ɗan ibadatan. Ana si faami? Ka ɗan woni ɗon tahirun fi dhatihi, ko ɗon ɗan gollitirte adatan. Ɗan yarete, ɗan defirte, ɗan woppirte, e ko nandi sifa ɗin piiji. Ɗan lootorte longal aada. Ka ɗan woni ɗon tahurun fi dhatihi. Amma ka ɗan woni ɗon mutahhirun li ghayrihi, ko ɗon woni ka ɗan gollitirte ɗon ka ibada. Ana si faami? Ha? Neɗɗo yaray ɗan hurgo, o laɓɓintinora. Kanko neɗɗo on o ittiray ɗan soɓe e conci, o ittiray ɗan soɓe e ɓandu, o ittiray ɗan soɓe e nokkure juuletende, kadhalika o salligoray ɗan, o lootoray ɗan longal. Idan si innama al-ma'u at-tahur ko ma'un yusta'malu bihi fil 'adat. Limadha? Li tahuriyatihi fi dhatihi, wa yusta'malu fil ibadati. Limadha? Li kawnihi mutahhiran li ghayrihi. Fahmi? Aywa. Ɓe maaki, "Wa huwa al-baqi ala asli khilqatihi." Ko ɗan woni ɗan ndiyan ɗan tawata ko hedditiɗan ɗan, luttuɗan ɗan e asli no ɗan tagira non. No joomi meɗen tabaraka wa ta'ala tagiri ɗan non, ma taghayyara. Ɗan waylaki few. No ɗan tagira non, ko non kan ɗan ndiyan ɗan, ɗan luttiri. Ay, ala sifatihi allati khuliqa alayha. E dow on sifa majjan, sifa mo tawata ko ɗum ɗon woni ko ɗan tagira kan ɗan ndiyan ɗan. On sifa mo tawata ko on hoore on ɗum sifa woni ko ɗan tagira. Ɗum non sawa'un kana nazilan minas sama. Foti non kan ɗan ndiyan ɗan ko laati ɗan wonde ko saaju ɗan, tippi ɗan immorde ka asama. Kal matari, wana toɓo, ndiyan saaja ɗan ɗan ka asama. Ndiyan si saaji ka asama, a tuɗi e majjan. Madama ko tuɗuɗa kon, ko tuɗirɗa kon, yani mirawun kon tuɗuɗa kon ko laaɓu kon, asalan ndiyan ɗan ko ɗan laaɓu ɗan. Ndiyan iway ɗan ɗan ka asama ko ndiyan laaɓu ɗan pos. Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala kanko tigi o noddiri ɗan ma'an tahura. Ndiyan ɗan tawata ko laaɓuɗan laɓɓinayɗan kadi. E wa dhawbi thuluji, kañum ma e yoosande kaaƴe glace. Wona neige ko tippoto kon e hoore muɗum. Wona neige on si tippike ni, walla e kaaƴe glace ko jooɗi kon, ko woni kon ka nder congélateur formike few, ma ka frigo formike few. Ɗen kaaƴe ɗon e hoore muɗum, si tawi hawri ɗe yoosi, andi sa yaltini ɗon yoosay. Wona neige on si a hocci ha gasi, ka woni ɗon kaaƴe. A waɗi e nder kopiwal, si neeɓi ha yoosay wonta ndiyam. Ɗan ɗon ndiyam e hoore muɗum ko ɗan ma'an tahuran. Ko ɗan laaɓuɗan. Anda si faami. Wa kadhalika ndiyam ɗan tawata ko wonɗan ka congélateur, si tawi kan ɗan ndiyam ɗan e hoore muɗum fewndo ɗan watteno ton, hari ko ɗan laaɓuɗan waɗano ton, si ɗan formike ha gasi, ɗan ɗon ndiyam e hoore mum, si tawi hawri ɗan ɗettama, ɗan joƴƴinama ha ɗan yoosi, ɗan ɗon kadi ko ndiyam ɗan tawata, ko ndiyam wi'eteɗan ma'un tahur. Ko ɗum ɗo wiyete e zawbu as-suluj. Anda si faami. E ɗum ɗo noon ko yowondiri kon e gollitirgol ɗum ɗo. Karamokoɓe ɓen no fotti si tawi hawri kañum e as-salj, ɓe mana kaaƴe glace wona neige on, si tawi yoosi, wonti ndiyam, ɗan ɗon ndiyam hiɓe fotti wonde hiɗan gollitire. Neɗɗo on, himo waawi ɗan yarde, neɗɗo on no waawi ɗan laɓɓintinorde. Amma noon si tawi hawri, kanɗan e kañum kaaƴe glace on no woni ka woni ɗon kaaƴe glace, mana neige on no woni ɗon huntere hayre. Gollitirgol ka woni huntere hayre ɗon tawa yoosaali. Est-ce que no waawo salligoreede, ka no waawo lootoreede longal ɗon? Kamɓe karamokoɓɓen hiɓe lurri ɗum ɗon. Ɗum ɗon no woni lurral ngal tawata ko wongal hakkundaaji maɓɓe. No woodi e maɓɓe yaaruɓe wonde kañum e ɗen kaaƴe ɗon e hoore majje gasata kaɗe waawoto e yani salligoreede ma lootoreede longal ka tawata ɗon hara ɗe yoosaali, kaɗe woni kaaƴe ɗon. Ko ɗum woni mazhab ka Malikiya, ko ɗum woni mazhab on ka Hanabila e hoore muɗum. Wa kadhalika ko ɗum woni mazhab on ka Hanafiya. Ɗiɗo mazhabuji tati, kamɓe ɓe yaari wonde si tawi hawri ndiyan ɗan ko ɗan kaaƴe, kada woni kaaƴe glace ɗon, si ɗan yoosaali, ɓaawo en jantaade wonde si ɗan yoosi, ɓe fuu ɓe fottino selli kaɗan laɓɓintinore. Amma noon si ɗan yoosaali, ɗettugol hayre nden e hoore muɗum, inna no salligorde nde ɗon, ma no laɓɓintinorde nde ka hurgo ɗon, ma ɗum no lootorde nde longal ɗon, ɓeeɗo Malikiya e Hanabila e Hanafiya, ɓe yaari wonde sellata ɗon, wawata gasude few. Amma Imamul Awza'i, kamɓe Abu Yusuf, Abu Yusuf ko jeyaɓe e minal Hanafiya, kamɓe ɓe yaari wonde no wawa sellude. Neɗɗo on no wawi ɗettude kaaƴe glace ɗen ha gasa, madama si o ɗettiɗe o fofi e ɓandu makko ndun, teral ngal ɓuuɓay, teral ngal o woni laɓɓinde ngal. Masalan, si o salligo to woni, o ɗetti kaaƴe glace ɗen, o fofi e jungo makko ngon ha gasi, jungo ngon wawi ɓuuɓude, yeeso ngon nafsu shay, tere salligi ɗen fof wawi ɓuuɓude. Ɓe wi haray no wawi sellude. Kanko neɗɗo on ka o gollitira ɗum. Amma Shafi'iyankoɓe kamɓe ɓe fecci. Ɓe maaki wonde si tawi hawri, si tawi hawri, kañum kaaƴe ɗen e hoore muɗum, neɗɗo on alaa ɗe wadde ka hoore teral makko haa ɗe yoosa ɗon ndiyan ɗan ila. Hara ko, masala, yo ɗettu jooni hayre nden, o waɗa nde ka sogonal makko ɗo, wona ɗon haa, ɗan si woni ɗon seeɗa ilay. Ɗan ndiyan ilay ɗan ɗon hara ko ɗan ɗon woni salligorde. Si tawi ko ɗan ɗon woni salligorde, haray no selli. Amma si tawi ko yo ɗettu hayre nden, o fofa nde e teral makko ngal, ɓe maaki wonde sellata. Ɗum ko yogaaɓe e maɓɓe, kamɓe Shafi'iyankoɓe fecciri non, yogaaɓe e maɓɓe tawti ɓeya Malikiyankoɓe e Hanafiyankoɓe e Hanabilayankoɓe wonde gasata. Faamike? Idan, athalj, gollitirgol kaaƴe glace, woni ko neige on e hoore muɗum, walla ko ko formi kon ka congélateur ji ma ka frigo ji. Ɗum ɗon no mari pecce ɗiɗi. Si tawi yoosi wonti ndiyam, ulama o no fotti no selli gollitirgol, no selli bi ma'ana laɓɓintinorgol. Neɗɗo on no waawi salligorde, mo waawi lootorde longal. Amma si tawi no woni e haala mum ka woni ɗon hayre, yoosaali, ɗon hiɓe luutondiri. No woodi yaaruɓe wonde ɗum ɗon wawata ko salligoreede few tanke ko hayre. Ɗum woni madhabu al-Malikiyya wal Hanafiyya wa al-Hanabila. Amma noon si tawi hawri hino e alhaali mum on ɗon, wana Imamul Awza'i kamɓe Abu Yusuf min al-Hanafiyya, ɓe yaari wonde no sella ka neɗɗo o wawata e gollitirde ɗum ɗo. Yani si tawi o ƴetti hayre nden, o memini nde nokkeeli tere salligi makko fop ɓuuɓi, ɓe wi haray yoni mo salligi. Kadhalika si koye longal, tere longal ngal fo ɓuuɓi, haray yoni mo salligi. Amma Shafi'iyankoɓe ɓen, ɓe fecci pecce ɗiɗi, woɓɓe e maɓɓe no tawti yaaruɓe ɓen sellata, woɓɓe e maɓɓe no fecci. Ɓe maaki si tawi hawri o ƴetti hayre nden, o jogike nde ndiyam ilay ɗan ɗan e hayre nden, ko ɗum ɗon o woni e laɓɓintinorde, ɗon haray no waawi gasude. Amma noon si ko hayre nden on ƴettude o wuja e ɓanndu ndun, ɗon waawata gasude. Faami ke? Aywa, wa dhawbu ath-thuluj, kañum ma e yoosande e ɗe ɗo kaaƴe glace. Wal barad, kañum ma e yoosande ɓuuɓol ngol tigi e hoore mum. E anndi nokkel ɗi tata ko nokkeli ɓuuɓuɗi ni, ɗi tata nokkel ɗi no ɓuuɓi ha goɗɗo e ndiyam e hoore muɗum, a yiyay no ɗuman no wana tolje ɗen ni, e ndiyam no ila e muɗum tippo. Ma ɗum wana nokkeli ni, si tawi ɗa joɗɗini ni, piiwoy goo arata ndiyam woni e muɗum. Kono ta ko sabanede ma fayda cuddi ndin. Anndi cuddi ndin ka yaasi, wana nokkeli sa yehi wana sifa Dalaba en ma Maali en. Goɗɗum wiyete e bimbi tawa tolje ɗen no ila ni ndiyam. Jooni noon tawa ɗan ndiyam ɗo wona saaƴuɗam, yani ko ɓuuɓol ngol. Ngol ɓuuɓol noon, noon ɗan ndiyam heɓorɗam sabu ɓuuɓol ngol, ɗan ɗon ndiyam kadi ko ma'un tahur. Hiɗan salligore, hiɗan lootore longal. Faami ke? Aywa. Ɓe maaki aw jariyan fil ard. Walla kañum ndiyam ɗan tawa ko ndiyam ɗan tawata ko ilɗam. Anndi ɗiɗi ɓe jantani en ɗo fuu ko nazilan min as-sama, al-matar wa al-thalj wal barad. Yo noon ɓe maaki aw jariyan fil ardi, ma hara ndiyam ɗan ko ɗan iluɗan wonɗan e ilde ka leydi, kama il anhaari, wona ndiyam canɗi ɗin. Ndiyam ɗan kadi ka canɗi, ko ndiyam ɗan tawata ko ma'un tahur. Yarhamkallah. Wal uyun, kañum ma e ndiyam ɗan ka ɓulli. Non kadi ko ndiyam ɗan tawata ko ma'an tahuran. Wal abar. Al abar ko jam'u bi'rin. Koloyji ɗin, boyli ɗin. Ndiyam, diye yaltayɗe ɗen kadi ka boyli, ɗum ɗon kadi koko laaɓi aslan. Wal bihar. Kañum ma e diye maaje ɗin. Ɗum ɗo fuu, ɗe diye ɗo fuu ko diye ɗe tawata, ko diye ɗe anndanɗa hoore maɗa, ko laaɓuɗe ka zaati maɗɗe, ko ɗe laɓɓinayɗe kadi ko wonaɗe. Idan, ko noone ndiyam ɗan tawata hiɗan wi'e ma'an tahuran. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allahu towuɗo on, o wi, "Wa yunazzilu alaykum minas sama'i." Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala himo tippina e dow moɗon immorde ka asama ma'an ndiyan, liyutahhirakum bihi, fii yo o laɓɓinir on ɗan ndiyan. Holli wonde kandan ndiyan ɗan, ɗan laɓɓinay. On non si Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en wonde ndiyan ɗan o saaƴiniri ɗan fii yo laɓɓinir en ɗan, ko hollugol en wonde pellet ɗan ɗon ndiyan, at-taharatu tahsulu bihi. Laaɓal ngal gasiray. Si tawi gasatano kanko Allah tabaraka wa ta'ala, o wiyatano ko o tippiniri ɗan ko fii yo o laɓɓinir en ɗan. Wa li qawlihi ta'ala, e sabu konngol makko kanko Allahu on, o wi, "Wa anzalna minas sama." Min tippini dey immorde ka asama, mana asama on ɗo, ko faanda kon e asama on ɗo ko duule ɗen. Ko wannan ndiyan ɗan, wana ka asama tigi ɗan woni iwde ka, ka duule. En andi as-sama lugatan ka haala Arab, ko kala ko woni sengo dow neɗɗo on no inne sama. Plafond suudu no inne sama. Ñappodi suudu no inne sama. Joni noon si jantama fi ndiyan ɗan, wonde mo saaƴina ndiyan ɗan immorde ka asama, ma'ana muɗum karmo koɓɓe maaki ko minas sahab. Wona kanko Allahu o wiri no, "Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjajan." Al mu'sira ko honɗum? Wassahab. Ndiyan ɗan ka duule iwata. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wona ka asaman ko ndiyan ɗan iwata, ka duule kanko Allah azza wa jalla o woni ɗan ittude. Wa anzalna minas sama'i, men tippini immorde ka duule ma'an ndiyan, tahuran, ɗan tawata ko laaɓuɗan, ay tahirun fi dhatihi, mutahhirun li ghayrihi. Faamike? Aywa. Wa li qawli nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e sabu maaku Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, e oɗo hadis wonɗo ka Bukhari e ka Muslim, "Allahumma ighsilni min khatayaya bil ma'i wal thalji wal barad." Allahu, mi torike ma laɓɓinan immorde e goopi an ɗin, laɓɓiniraa lan ndiyan ɗan, kañum ma e kaaƴe gilaasi ɗen, kañum ma e ɓuuɓol ngol. Holli wonde ɗum ɗo no laɓɓina aslan. Al ma'u yutahhir, wal thalju yutahhir, wal baradu yutahhir. Idan yutatahharu bil ma, wa yutatahharu bil thalji idha dhaba, wa yutatahharu kadhalika bil baradi. Faamike? Oɗo hadith ko hadith Abi Hurairata radiyallahu anhu. E andi ɗum ɗo ko du'a maɓɓe kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, du'a'u al istiftah. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallama, e sabu maaku maɓɓe kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, an ma'il bahri. E fii ɗan ɗo ndiyan ɗan tata ko ndiyan ɗan ka maayo. Ɓe maaki huwa maayo ngon at-tahuru ma'uhu, ko ko tawata no laaɓi ndiyan muɗum ɗan. Ndiyan maayo ngon no laaɓi. Al-hillu maytatuhu, no dagi kadi jiibe muɗum ɗen. Bi maana kala kullum wuurukun ka nder ndiyan, ka nder maayo. Kankun kullum kun si kun maayi nder ton, maadama ko kullum wuurukun nder ton, hay si kun hirsaaka he kun dagi ñaamugol. Faamike? Ko wana non ndiyan maayo ngon kadi ko ndiyan laaɓuɗan, ko ndiyan ɗan tawaɗa hiɗon salligore. Ɓe maaki huwa ay al-bahru, at-tahuru ma'uhu, yani ma'uhu tahurun. Wa kadhalika al-hillu maytatuhu, ay maytatuhu ko hillun. Faamike? Eywa, ɗum ɗo ko piiji ɗi tawata ko hollugol en dalilaaji ko ko ɓe janti ka arande laawol. Ɓe maaki, "Wala tahsulu taharatu bi ma'i'in ghayril ma'i." Ɓe maaki gasata non, sharia on jaɓata laaɓal ngal gasira ko ndi'ini, maana muɗum ko woni ndi'an ko ndi'ini, tawa na ndiyan ɗan asli. Maana mum ka français ko ɗum ɓe inta ko woni liquide, hara na ndiyan ɗan tigi. Ɗum woni ko ndi'ini. Yani ko ko ilata, kono non aslan kañum wana ndiyan tigi. Ɓe maaki kal khalli, wano vinaigre. Ƴettugol vinaigre jooni, ɓe anndi vinaigre ko ko ndi'ini ka. Parce que ko ko waylete. No ila, no hibba, ko nanndi e sifa ɗin piiji. Ko liquide. Kono maadama wana ndiyan, dagotaako laɓɓintinorgol ɗum ɗon, sharia on jaɓata, yarataako hurgo, lootortaako longal, salligortaako. Kadhalika ittirtaake kadi soɓe. Ɓe maaki wal benzine, no ko benzine. Anndi benzine ka, jannguɓe lekkol ɓe no anndi ko inte benzine ka. Ka chimie. Annda ko inte benzine? Formule makko on ko on. Formule benzine. Ɗum benzine. Si innama ɗo benzine, ana muɗum ko noone. Hay si innama wona pétrole, ma essence, ma ko nanndi e sifa ɗin piiji. Pétrole salligortaake, laɓɓintinortaake. Essence kadhalika laɓɓintinortaake. Kadhalika kérosène laɓɓintinortaake. Ɗiɗo fof no naatorto. Peinture e hoore mum laɓɓintinortaake. Alcool laɓɓintinortaake. Ɗum ɗo fof koko di'ini. Maana muɗum no wayi wa ndiyam. Kono aslan wana ndiyam. Faamike? Ɓe maaki wal asir, kañum ma e jus kadi. Ngol ɗo jus d'ananas, ma jus d'orange, ma jus mango, na ɓa fof ko ndiyam. Fof no selbi, ɓa on tigi e ɓaali, a wara yo ƴettu jus o yara hurgo. Oye, gasata wal leymun, hono inte leymun? Ndiyam kacci kadi. Anndi ɗum ɗo fof ɓe ƴetta woni piiwu ngootu, ko nannditata e mum, ko ɓe waɗa exemple gooto. Fana finama leymun kaccu gasata ka salle gore, lemun ne ko ɗon natori. Kala ko tata ko ko ɓiɗete, yalta to natori ɗon, ɗin ɗon fof ko ɗi goto. Jiji ɗin kadi e hoore muɗum gasata ka ɗi solli gore. Fi kala ko ɗi liquide, ko ɗi ma'i, kono gasata ka ɗi salli gore. Ɓe maki wa ma shabaha dhalika, e dendagal ko nandi kata e ɗum ɗo ko neɗɗo on laɓɓintino. Ngam argol ɗo ɗum ɓe e goɗɗum ɗo ndara ɗo wana jus, par exemple, jus d'ananas, inna ɓa ɗum ɗo are no laaɓi seeɗa, kañum no henti gokkun, heɓaki ko on tigi yara hurgo, hawa haray ƴettu ɗum ɗo yaha. Ma mantagol inna min hay si mi yahay hurgo ko jus mi naɓorta. Anndo ala laaɓude. Non laɓɓinta. Ko wana noon kadi, bawle ɗen kadi ka conci maɗa ittirtake jus. Par ce que ndiyam wona ɗan janteɗe ɗan ɗo ɗan ko ndiyam ɗan tawata yuzalu bihi al khabasu wa yurfa'u bihi al hadas. Ha ɗum ɓe jantani? Kala ndiyam ɗan tawata, kala ndiyam ɗan tawata la yurfa'u bihi al hadas, la yuzalu bihi al khabas. Par ce que yimɓe buyi ala faamude ɗum. Ɓe yiya ɗo ndiyam ɗan tata ɓe salli gorta ɗan few. Kono paykun ara bawla wana ka gatal maɓɓe, ɓe ɗatta wana ndiyam masalan, ɗan ɓe renti pellet ɗan ɗo ɓe salli gorta ɗan, ɓe ara ɓe yibba hoore ɗum. Ɓe gayna kadi ɓe ɗetta wana linsere nde tata ko mawlirde bawle pay ko ye ko nande mum, ɓe ara ɓe mawla ɓe na laaɓi. Kala kullu ma'in la yurfa'u bihi al hadathu, la yuzalu bihi al khabas. Famike? Kala ndiyam ɗan ɓantorta tayre, ɗan ittata soɓe. Ko ɗum karmo koɓɓe makata wonde an najasatu la tuzalu bin najasati. Soɓe ittirtake soɓe. Joni ndiyam ɗan no soɓi. Kabine on ko soɓe. Ndiyam soɓu ɗan itta e kabine on. Ittata ɓeyda woni ka. Ɓeyda woni soɓe ɗen. Aywa. Ɓe maki li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allahu to ɗon o wi, "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban." Si on jindi, o yehi on heɓali ndiyam ko salligoro walla ko laɓɓintinoron, on fatayammamu sa'idan tayyiban, laɓɓitamore e sa'id mo tawata ko laaɓuɗo pos. Ɗum wiɗen as-sa'id ko kullu ma zahara ala al-ardi wa huwa minha. Kala ko feeñi e hoore leydi ndin, ta ko e leydi ndin jeeya. Foti noon ko kaaƴe, ma ko koccu, ma ɗum ko njaare, ma ko mbulla. Ɗum ɗo fof no naati tahta musamma as-sa'id. Faamike? Joom menen tabaraka wa ta'ala o janti ɗum ɗo, si en heɓali ndiyam, o yaali en ndaaru ko woni kon bi ma'i. Ko tata kon no ndi'ini gollitiren ɗum ɗo. O mubasharatan o itti en ka ndiyam ɗon, o artiri en honto gollitirgol sa'id on ka tamagol. Ay falaw kanat at-taharatu, si tawi laatino laaɓal ngal tahsulu bi ma'i'in, no gasirayno ko ndi'ini, ko woni liquide, ghayril ma'i, hara wana ndiyam ɗan tigi tigi, ɓe maaki, la nuqila adimu al ma'i ilayhi wa lam yunqal ila turab. Si tawi no hawri ko di'ini kon sifa jiji ɗin, sifa pétrole, sifa essence, sifa, hono wiyete, vinaigre e ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji no sellayno ka neɗɗo laɓɓintinora ɗin. Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala o egginayno neɗɗo wasaɗo ndiyam on, mo tawata o heɓali ndiyam on, o naɓa mo faade ɗum ɗo. Mana o ina mo si a heɓali ndiyam ɗan, walla si on heɓali ndiyam ɗan, yehe e ko ndi'ini kon. Par ce que ko non ɓuri ɓattondirde. Kono ma dama gasata, kanko Allahu azza wa jalla, o eggini kan neɗɗo wasaɗo ndiyam ɗan, o naɓi mo honto? Ila as-sa'id, faade e sa'id, on bullari ndin e ko nandi e sifa ɗin piiji. Ayi, ɓe maaki wonde falaw kanat at-taharatu, sinno tawde laaɓal ngal tahsuru bi ma'i'in, no gasirayno ko ndi'ini, ghayril ma'i, ko wona ndiyam ɗan tigi, la nuqila adimul ma'i ilayhi, egginteno wasaɗo ndiyam ɗan, o yaha faade e ko ndi'ini ko. Kono si tawi ɗum ɗo waɗuno, kanko neɗɗo on o egginano, mana o egginteno faade e ko ndi'ini ko, walam yunqal ila turabi, o eggintenoke faade e mbullari nde. Nanda si faamike? Bi ibaratin ukhra, si tawi no hawri gollitirgol ko ndi'ini ko no wawayno lontade ndiyan ɗan tigi, joomi meɗen eggintano neɗɗo on ka ndiyan, o naɓa mo faade e mbollaare nde. O rewnayno mo ka ndi'ini ko waɗi noon, ko ndi'ini kon e ndiyan ɗan ɓuri nandu. A ƴetti ɗo joni mbollaare a wallini ɗa. A ƴetti ɗa jiwu nga wallini ɗa. A ƴetti ɗa ndiyan laaɓuɗa nga wallini ɗa. Ɗiɗo ɗiɗi, jiwun kun kañum ma e mbullaari ndin ko honɗum ɓuri ɓattaade ndiyam? Ko jiwun kun ka. Joni sino gasayno laɓɓintinorde jiwu wonande neɗɗo mo tawata heɓaali ndiyam, joomi meɗen tabaraka wa ta'ala ko jiwun kun o wiyayno yontigi laɓɓintino. Kono madama ɗum ɗon gasata, o eggini neɗɗo on ka ndiyam, fi o heɓaali ɗan, o naɓi mo faade e mbullaari ndin e bonande muɗum. Eywa. Ɓe maaki al mas'alatu thaniya, mas'ala ɗimmo on, al ma'u alladhi, ko ɗan ndiyan ɗan tawata tahsulu bihi taharatu, no gasira ɗan laaɓal ngal. At taharatu, laaɓal ngal, tahtaju, no hatonjini, ila shay'in, faade e huunde, yutatahharu bihi, nde hino laɓɓintinore. Yuzalu bihi najas, nde tawata no ittire ɗum soɓe ɗen, wa yurfa'u bihi al hadas, hara no ɓantire ɗum tayre nden. Wa huwa, ko woni ɗum non, al ma'u, ko ndiyan ɗan. Ɓe maaki wal ma'u alladhi, ɗan ndiyan non ɗan tawata tahsulu bihi taharatu, ɗan no gasira ɗum laaɓal ngal, huwa al ma'u tahuru, ko ɗum woni ndiyan ɗan tawata ko laaɓuɗan ɗan. Wa huwa, ko woni al ma'u tahur, at tahiru, ko ɗan laaɓuɗan fi dhatihi, e majjan kan ɗan tigi, al mutahhiru li ghayrihi, laɓɓinay ɗan ko wona ɗan kañum. Wa huwa al baqi, ko ɗan woni luttuɗan ɗan heddi ɗan, ala asli khilqatihi, e dow asli taguri majjan on. Ayi ko woni ɗum, ala sifatihi allati, e dow sifa majjan, allati, on mo tawata, khuliqa alayha, ɗan tagama e dow muɗum. Sawa'un, no fota ter, kana, ɗan laati kan ɗan ndiyan ɗan nazilan, ko tippiɗan, minas sama'i, immorde ka asama, kal matari, wana toɓo ngon, wa dhawbi athuluji, e yosande kaaƴe glace ɗen, wal baradi, e yosande ɓuuɓol ngol kadi. Aw jariyan, walla ko ndiyan ɗan tawata ko ilay ɗan, dogay ɗan fil ardi, ka leydi, kama il anhari, wano ndiyan canɗi ɗin, wal uyuni, e ɓulli ɗin, wal abari, e koloyji ɗin, woɓɓe na boyli ɗin, wal bihari, e maaje ɗin. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allahu towɗo, wa yunazzilu, imo tippina, alaykum, e dow moɗon, minas sama'i, immorde ka duule, ma an ndiyal, li yutahhirakum bi, fi yo laɓɓinir on ɗam. Wa li qawlihi ta'ala, e sabu konngol makko kanko Allahu towɗo, wa anzalna minas sama'i, min tippini immorde ka duule, ma an ndiyam, tahuran, laaɓuɗan. Wa li qawli nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, e sabu maako nelaɗo alayhi salatu wassalam, Allahumma ighsilni, Allahum laɓɓiniran, min khatayaya, immorde e goopi an ɗin, bil ma'i, ndiyan ɗan, wa thalji, e kaaƴe gilasi ɗen, wa ɗum woni kaaƴe ndiyan ɗan, wal barad, kañum ma e ɓuuɓol ngol. Wa li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e oɗo hadith arano on ko akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. E sabu maako maɓɓe kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam, an ma'il bahri, e fi ndiyam bahru ɗan, huwa tahuru, bahru on woni mo tawata no laaɓi, ma'uhu, ndiyam makko ɗan, al-hillu, mo tawata no dagi, maytatuhu, jiibe makko ɗen. Akhrajahu Abu Dawuda wa Tirmidhiyu wa Nasa'iyu wa Ibnu Majah wa sahhahahu al-Albaniyu fi sahihi Sunani an-Nasa'i. Ɓe maaki, wala tahsulu taharatu, laaɓal ngal gasirta, bi ma'i'in, kon di'ini kon, ghayril ma'i, ko wona ndiyan ɗan. Kal khalli, wano vinaigre on, wal benzine, e benzene on, wal aswiri, kañum ma e jiji ɗin woni ko siwa kon, e wal limun, kañum ma e kaccu, ndiyam muɗum e ko nandi, wa ma shabaha dhalika, e ko nandi e ɗum. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allahu to ɗum, falam tajidu. E hara on heɓali ma an ndiyan, fatayammamu, tamore, sa'idan, e sa'id, tayyiban, laaɓuɗo. Falaw kanat at-tahara, si tawino hawri laaɓal ngal, tahsulu, hiɗan gasirayno, bi ma'i'in, ko ndi'ini, ghayril ma'i, ko wona ndiyan ɗan, la nuqila adimul ma'i ilayhi, egginteno wasaɗo ndiyan ɗan faade e ɗum ɗon, kanko o laɓɓintinora ɗum, Walam yunqal, o eggintanoke ila turabi, o naɓe faade e mbullari ndin fi yo laɓɓintinir ɗum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.